Assalamu aleykum, assalamu aleykum. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Warango TV, e émission mon hannde Gagga, ko min Maimouna Bamba Diallo ari waɗande on émission mon Gagga. Gagga noon no mbirunoɗen ni tan, e ko keɓɗon yeɓde ko, wiide on wonde ko caɗeele ngannduɗaa ene wone renndo ngo, ko hakkunde debbo e joom galle mum, kono hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo mum, hakkunde neɗɗo e ngondigu mum. En ngummotaako noon e yewtidde e caɗeele ɗe ngannduɗaa eɗen ngondi heen, nde wonnoo ko enen ndenndi sago men, te faandu o ko gooto, yiyannde nde ko wootere, ko huunde nde ngannduɗaa eɗen ngondi ɗum. Wonde hannde ɗum waɗi en suɓaade toɓɓere men debbo e nder galle, debbo maanaam no wondirta e nder wondiiɓe mum e nder galle. Ko ɓurɗen ƴeewtondirde noon e wondiigu men, e ko ɓurɗen suɓaade e caɗeele ɗe ngannduɗaa hannde kañum njiɗɗon yewtidde en, woni debbo biyoowo joom gallam, ɓiyam, miin tan. Ko caɗeele ɗe ngannduɗaa eɗen nguura ɗum e renndo ngo. Te eɗen nganndi so debbo so tawi tan ko miijotooɗo, walla ko joom faamuya, walla ko jeccitooɗo caggal, no foti anndude debbo, dewgal wonaa aan tan e joom galle ma, wonaa aan tan joom galle ma ɓiya tan, alaa. Esiraaɗo no jogii heen geɗal, ƴeekiraaɗo no jogii heen geɗal, jinnaaɓe ɓe ngoppuɗaa caggal ɓe e mawniraaɓe ngoppuɗaa caggal ɓe ne njogii heen geɗal. Ngam holɗum ngal geɗal ngal jogii heen woni ngal, hol ngal geɗal? So jam dañii, ma rende. So kadi caɗeele ndañii kadi, ma rende. Nde wonnoo ma wood fotɓe yewtidde, ma wood fotɓe fewjande ma, ma wood fotɓe rentinde ma. Ɓeen so a rentimaama ɓe tan, a seerataa e nimsa. Te neɗɗo noon, dewgal welat heen, metta heen. Mawɓe ne heewi wiyde ko lowre kaani nde ngannduɗaa waɗaaɗo ene loowa e saaku no dari. Ko njuumri tan humra, kono so a ittii njuumri ndi, ko ñama ko heddii heen. On ñama ko noon mo waawi rentinde on, ko jinnaaɗo debbo mo tawɗen e galle o, gaɗiɗo e dewgal, e ngannduɗaa woni ƴeekiraaɓe ngannduɗaa kañum hannde kamɓe newdi e joom galle ma woni baniraaɓe gorko e maɓɓe. Kamɓe nganndi jikku makko, kamɓe nganndi yiɗde makko, kamɓe nganndi ko añi, kamɓe mbaawi rentinde ma ɗum. Ɗum noon ko ma ɓattoɗaa ɓe, ma mbaɗaa ɓe sehil, mbaɗaa ɓe jeewtiiɗo, nganndinaa ɓe holi aan, kamɓe ne ɓe nganndin ma holi kamɓe, sabu gondigal no muusi. Kono so en mbii enen rewɓe, mbiyen ko joom gallam, mbiyen ko ɓiyam tan, alaa, so heewi haa heewi, ko enɗam am tan ngartata, kono a artata e enɗam joom galle ma, ɗum muusat. Kono ko potɗen yewtude tigi rigi, potɗen haalde e goonga, woni debbo, jinnaaɗo ma mo tawata o, a waɗa ɗum hono jinnaaɗo ma mo ngoppuɗaa galle o. Ƴeekiraaɗo mo tawɗaa toon, waɗ ɗum giƴiraaɗo, so tawi kon yaadiiɓe. So tawi kañum heccu ma kadi, waɗ mo mawɗo, limtaa mo e jinnaaɓe ɓe tawɗaa ɗoon ɓe. Ngam so dewgal ma, so a yii ko anndu ma e joom galle ma, mbaawa yewtidde e makko. So a yii ka faamaani kadi e nder suudu ma, hay aan e hoore ma, mbaawa yewtidde ɗum e makko. Kono so en mbii ko miin tan, joom gallam, ɓiyam tan, aɗa ndaarno hoore ma keerol mo ngannduɗaa, aan so a dañoyii janngo caɗeele, a anndataa to kuccuɗaa. Nde wonnoo hannde, eɗen nganndi enɗam ko jinngere, so a yewtidii e yumma, ko welma tan wiyan ma. So a yewtidii e ɓii yumma, ko welma tan wiyan ma. Kono ko ƴeete, so tawii ko goongiyanke, kañum waawi rentinde ma, kañum waawi hayaade ma, kañum waawi haalande ma ko ngannduɗaa ene feewna dewgal ma. Giƴiraagal debbo kadi, eɗen njiya ɗum no feewi, no feewi, eɗen keñña ɗum e dewle men. Te wonaa ko haani. En mbiyaani noon yen ngoppu ɓe, alaa. Kono mo njaadonɗaa sa resaaka, e sa resaama, a fot waylude jaɓɓal. Ndax mo wayli hoɗande fof, wayla hiraande. Jaɓɓal ma a rentoto, a rentoto kadi sehilaaɓe ɓe ngannduɗaa aɗa nanna ɓe e dewlal ma. So huunde no muusma e joom galle ma, omo jogii jinnaaɗo makko debbo, kam jibini ɗum, kam nehi ɗum. A haalnan mo huunde nde. So tawi diwtii mo, a ruttoto e jinnaaɗo ma debbo, wasata kañum ne jogoo waajuuji ɗi ngannduɗaa ene adda e ma. Kono kadi enen njiyatnoo kadi e Fuuta ko welnoo en, ko yooɗnoo woni fedde worɓe. Aɗa yiyatnoo sehilaaɓe worɓe ma, cehilaagal ngal wona tigi rigi goonga goonga ngannduɗaa aɗa waawi haalde e maɓɓe ni ka waawaa haalde e nder enɗam joom galle ma. Nde wonnoo enen Fuutankooɓe ko ɗum ngannduɗen, ngannduɗen gorko fof ene jogii fedde mum, debbo fof ene jogii fedde mum. So a jehii, so a ƴettii joom galle ma no, a seerni ɗum e sehilaaɓe mum, walla a rentini ɗum sehilaaɓe mum, walla a aybini sehilaaɓe mum haa renti ma ɓe tan, janngo e jam ma fodde maɓɓe daro, njiɗa tottude, njiɗa ɓe keɓa fodde ma e maɓɓe, ndonka. Ɗum ɗoon fof koye dewgal he heƴi, ɗum fof koye gadane he. Yewtere noon kala nde adda, wiya ko waajuya, wiya ko jeertinde, wiya ko rentinde. Hol jeertinteeɗo mo ngannduɗaa faandiima e mum suwa ar taw, ko oon jeertintee, wiye rento koye. Rentintee ko holo gonɗo heen o, wiye a, laawol ngol njiimi aɗa ƴetti ngol, so a woppaani ngol to paaɗaa ɗo, ko ɗo paatuɗaa, oon ndentinaa ɗum. Mo mbaajotoɗaa o noon woni mo ngannduɗaa ene wuura e nder caɗeele, te eɗen nganndi heewɓe nani wuura heen. Esiraaɓe heewɓe nani ngoyto mbaasii ɓiɓɓe mum, te enen rewɓe, ken enen ngonoyto esiraaɓe, ken jibinooɓe, te ken digiiɓe kadi, fadde hannde enen njooɗɗen, njaɓɓoɗen esiraaɓe men. Wadde esiraaɗo oɗon ƴeew ko muñi ko, ƴeew ko sabbi ko, e ko fadi ko. Sibi Allah, eɗen ñaagondira e koye men, eɗen mbaajondira e koye men, eɗen njewtondira kadi e koye men. Woni yewtere nde woni ko tinnoɗen e dewle men. Tinnoɗen e jinnaaɓe men ɓe ngoppuɗen caggal ɓe, e jinnaaɓe ɓe tawoyten ɓe. Tinnoɗen e ƴeekiraaɓe ɓe. Surtout ma ay fedde rewre, nantintuma tan ƴeekiraagal ko ƴeeŋi, esiraagal ko ƴeeŋi. Kono ay ɓe ƴeeŋnaani ɗum ɓe, dewle mumen ayi fa tabarakallah machallah. Ay ƴeeŋnuɓe ɗum ɓe, hannde nani daña caɗeele, ndonki to yehi, walla ndonki to kaali. Ay neɗɗo, aduna ko gondigal, kala to mbaawɗaa wonde ma wondu. Ko mbelnotoɗaa hoddiiɓe ma aɗa wonda e mumen, walla mbelnoɗaa locataire aɗa hodda e mum ko, mbelnaa ɗum jinnaaɗo joom galle ma kodda e mum ɓuri. Te enen eɗen pot aadaade aada men. Sen mbi hannde ko joom gallam ɓiyam, eɗen jiggo e jikkuuji ɗi ngannduɗaa en njeyaa. Won waɗooɓe ɗum, jibina ɓe jam, ndax ɓeen ko aadaaji mumen. Sa wi mbaɗa resa ni, ɓeen mbiyan ma o fe, naar nokku ma, sabu dewgal ko aan tan e joom suudu ma e ɓiye. Ɓeen ko ɗum woni aada mum. Kono enen aada men ngannduɗen ko, sa resaama e galle mawɗo, ngara tawa toon ƴeekiraaɓe, ngara tawa toon esiraaɓe, tawa toon miñiraaɓe worɓe e mawniraaɓe rewɓe. Surtout ma peccoraagal. Eɗen njaggi kadi peccoraagal ƴettude mbaɗɗen ɗum nawliigu, te wonaa nawliigu. Ko renndude arsigo, ɓe ngannduɗaa hannde onon muudo mon muuldaa ɗon e galle, alay sago ndenndon ɗum. Lutti kadi on ndenndaani worɓe, ko worɓe mon njiidi. Sa ari ɗam enɗam, waɗ feere, njokkaa ɗam. Sa tawi no won ko fuɗɗi aayaade, artir. So tawi won ko njiiɗaa kadi ene yooɗi, jokko heen. Sababu nde moƴƴere hay gooto wiyata min fuɗɗi ɗum, puɗɗunooɗo waawa holleede, ko jokkat tan. Bonannde kadi ko noon. Kono sa ari, sa ari e galle, reeno wiyeede kaari de, kañum fuɗɗi ɗo bonannde nde ɗo. Reeno wiyeede kaari de, kañum fusi galle o ɗo. Te ɗum fof rentinta en tan ko jogaade dariiɗo mo ngannduɗaa ko moƴƴo, jikkiiɗo jikku moƴƴo, ene aɗa yewtida e mum, aɗa fewjida e mum, ene rentin ma, ene tinndin ma tinndorooje moƴƴe. Dewgal, enen rewɓe en mbaawa ummaade e dewgal. Sa wi hannde o ko bonɗo, mi hoddata e mum, a ummiima e ngal dewgal, ko dewgal gonngal paatuɗaa. Wadde waɗ feere tan mbelnaa ngooɗo, peewnaa ngondiigu ma haa feewa mbele mbaawaa wonde heen. Nde wonnoo neɗɗo ko ngondiigu tan. Te caɗeele mbaasataa e aduna, a waawaa waasde caɗeele. Neɗɗo mo ngannduɗaa waawaa waasde caɗeele noon, alaa e sago fewja feere nde ngannduɗaa so caɗeele heɓtimaama ɗum, na waawi yewtidde ɗum e nder ɓe ngondi ɓe, na mbaawi haaldude ɗum e mumen. Sa yii hannde kaari wiyaama hannde kaari dewgal mum no weli, kala mo njiiɗaa kaari dewgal mum no weli tan, tawata ko sirlu mum saakaaki. Ene haalda e ɓe poti haaldude ɓe, ene yewtude e ɓe poti yewtude ɓe, kono ene wondi kadi ɓe poti wondude ɓe. Nde wonnoo sa banndiima mo banndikinaaki ma, a weeñnii hoore ma, kono sa yiɗii jiɗɗo mo ne a foftinii hoore ma. Jiɗɗo ma on diwtaani jibinanɗo mo joom galle ma, nehan ma mo, a tawaani mo hay ello gooto mo mbaawɗaa añde ngam o res ma. Wadde on ko jiɗɗo ma, on waɗ feere, ƴeewa, ɗaɓɓa mbelama mum ngonda e mum. Ƴeekiraaɓe, ƴeekiraaɗo funtet tan ko debbo hono ma. Sa jaggiri ɗum hoore ma, so waɗi ayiba, jaggir tan ko puujiiɗo, walla won juumre nde ngannduɗaa abbiri ma mo, nde wonnoo neɗɗo timmaani. So waɗi ko moƴƴi, wi mo kaari, no mbaɗirɗaa ɗum ɗo, aan de a dañii hoyɓe waɗde ko moƴƴi. Min ne mbaɗa yiɗi ñemmbude e ma no mbaɗirɗaa moƴƴere nde. Mbaɗaa mo sehil, pottaa mo. Sa yii kadi galle mo naatɗaa fof ne waɗi sehilaaɓe. Sa ari a tawi joom galle ma ene jaggi oɗo sehil, waɗ on sehil. Ma anndu sirluuji gorko ma, ma anndu mbelama mum, ma anndu mette mum. Te neɗɗo noon, sa wondi e mum, aɗa ɗaɓɓa ko weli ɗum, aɗa rento ko muusi ɗum tan, mbiɗa sikki hay so caɗeele ngari, ma waaw safraade. Ɗum tahi mbaɗa wiya hannde, ɗum addi waajuya mo ngannduɗaa eɗen mbaajondira e koye men. Mbaɗa waajo hooram, mbaɗa waajo banndam rewɓe ɓe ngannduɗaa hannde ɓe nani e dewle mumen, ɓe Allah waɗi ɓe ngummiima heen ngam caɗeele ɗe ɓe ndañno, nimsa jolaniiɓe, ɓe noon nani njiɗi naatde e dewgal, kono nganndaa taw ko faɗi ɓe e dewgal. Dewgal ko huunde nde ngannduɗaa ko dewal Allah adii heen. Sa jaggiri ɗum ko dewal Allah tan, a waawan muñde. Nde wonnoo aduna ko muñal Allah. To mbaawɗaa wonde fof a muñat. So ko jinnaaɗo ma jibinɗo ma, a muñanto ɗum, nde alaa e sago ma hayo ma. So tawii kadi ko jinnaaɗo debbo mo tawata kam jibinan ma joom galle ma, on ne a muñanto ɗum. Jinnaaɗo gorko, eɗen tawa ɗum e galle. Heewaani noon jinnaaɗo gorko ko firnata e caɗeele debbo desaaɗo e nder galle. Heewaani. So ene woodi ne limete gooto gooto, ndax neɗɗo wiyata hay huunde woodaani, ndax so a hawridaani e gure, a waawaa wiyde jikkuuji ɗi mbaadi. Kono noon, ko ɓuri heen heewde ko enen tan e esiraaɓe men heewi luutondirde. Kono aan debbo, so a jaɓii sakkaade, a jaɓii muñde, tan ma caɗeele ma ngusto e nder galle. Sabu mawɗo won duuɓi ɗi keɓata. Hannde ko jikkinoo kon ko nde yonti nde, e ko jikkotoo nde diwti sahaa makko nde wonta gootum. Alaa e sago aan ɗaɓɓoowo, aan garɗo o, aan jilotooɗo o, ko aan tan addata muñal, aan addata newuya, aan addata moƴƴere, aan waawata yewtidde e yimɓe galle ɓe, ngudditanaaɓe. Kono noon kadi, argaay, ka yiɗeede wiyeede ka moƴƴo kadi, haa ƴetta fulla ma e fayida ma njoolaa ɗum kadi, ɗum kadi wonaa ko nganndaa enen min njamirmaa ma ɗum. Yoolde fayida ma woni ƴetta giƴiraaɓe worɓe ma, aɗa fijondira e mumen, aɗa gaajondira e mum, riddondiren ga. Sirlu mo nganndaa ko nder suudu fotnoo haaɗde, ngaddaa ɗum nder saal. So jalaama, yeebaama, yaha hakkunde galle. So woppaama, yaha haa nganndaa wuro fof heɓa heen. Ɗum ne wonaa dewgal. Ndax kala ko njiiɗaa fof e nguurndam mum, wonno wuurirtee e suudu, wonaa noon wuurirtee e galle, wonno wuurirtee e galle, wonaa noon wuurirtee e wuro. Kono fof noon ko pinal naamndaa heen. fof ko faamuya namda heen, fof ko janngude aduna. Nde wonno jaŋde diwtetaake. Hannde Maymuna Bamba haali, heɗo, so haali ko nafma, hoccu heen naftoroɗaa. Nde wonno nafoore diwata. Maymuna Bamba ne nani ɗo ko nafoore, yo yaa yaɓɓu toon koyngal mum, aɗa naftoro ɗum. Dewgal koko ngannduɗaa ko caɗeele mehe. Kono banndiraaɓe, émission ari haa ɗo, en mbaynondirtu bani, kono siftinde on kadi toɓɓere nde hannde arno ko e debbo e dewgal mum, mo ngannduɗaa ene wonda e nder jinnaaɗo mum e nder galle he, sabu esiraaɗo debbo ko jinnaaɗo ma, esiraaɗo gorko ko jinnaaɗo ma. Ƴeekiraaɓe ɓe kadi, ɓe ngannduɗaa ɓe, eɗen ɗaɓɓi, eɗen ñaagi, nde mbaaweten rentaade caɗeele, nde wonno caɗeele waawa iwde, kono en ndentoto tan haa caɗeele ɗe ngusto. Ko émission mon Gagga wonno, Maymuna Bamba Diallo waɗantu on émission on, hokkondirde e mon aadi haa sahaa goɗɗo, so weli Allah. Allah jaaraama, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah.